ko yurmede kono ko li qawmi yu'minuna yimɓe ɓe ganduɗa ɓe enen gonɗina Allah ko ɓen naftorto qur'ana wala mo gonɗinan Allah kay ala ko naftorto ha qur'ana naftorto ɗum ko gonɗinɗo wa idha quri'a al-qur'anu so tawi qur'ana ene jange fastami'u lahu keɗoɗe wonande qur'ana wa ansitu deƴƴe heɗade e deƴƴude wona goto neɗɗo ne heɗo tawa deƴƴani neɗɗo ne deƴƴa tawa heɗaki a faami mbimi neɗɗo ne heɗo tawa deƴƴani neɗɗo ne deƴƴa kadi tawa heɗaki Allah wi ko keɗoɗe deƴƴe a heɗoto mo gattira haqqille ma pop keɗoɗa te kadi deƴƴa mbasa ñumbade mbasa ɓajji walla deƴƴa a haalani hay hunde kono a heɗaki haqqille ma wonto oori koto wat ɗum qur'ana sene jangge fof artirɗon keɗoɗa la'allakum mbele jo onon turhamuna oɗon jurme o wi oɗo aya jippi ko khutba so ene khutbine ene waɗɗi kala neɗɗo deƴƴude almami Malik e Shafi'i to mazhaba mum gadiɗo ko noon wonno to mazhaba Shafi'i keso noon hettade khutba ko sunna haalde nde ene aña almami Malik noon hettade khutba ko obligatoire Shafi'i e ko adino hettade khutba ko obligatoire won wiɓe ala ko qur'ana tan so ene jange keɗoɗe hay so wona khutba fa yahrumul kalamu fi majlisil qur'ani litahlili alal qari'i ene harmi to qur'ana jangete haalde hadema jillude haala ma jilla e makko ko jangata ko ronka anduɗo jiiɓo ɗum kaɗiraɗa bal yajibu l-insatu wal istima'u ene waɗɗi deƴƴude e heɗade fa in amina tahlida fala hurmata so tawi andama sa haali neɗɗo o jiiɓotako ndeke haalde nde harmata ɗum won konngol wi noon won konngol wi so qur'ana ne jange so tawi en koolaki so tawi a haali omo wawi jiiɓade en harmi kaala so tawi noon andama sa haali janggo o jiiɓotako ɗum en deƴƴude nde ɓuri kono sa deƴƴani kadi haydara ala ɓuri armani fama zakarahu lmufassiru mufassiru o ko waɗe deftere he ko ɗum qawlani ko konguɗi min arba'in ummorade e konguɗi nayyi wa halisu ha konngol tate ɓiwol ngol en jangguino ko wiyama ko khutba won konngol wi ala ko so qur'ana en jange konngol tate ɓiwol ngol ko fi tahrimil kalami fi salati annahum kanu yatakallamuna fi salati wiyama adan sadrul islami nde l'islam fuɗɗinde simɓe ne juula gonata koye yewtude sa habbiri hen gona e wede a ɓoyi an ƴewtiɓe guesa ma ba taw gonɗen koye julde ɗum wonno adan Allah wi ala hankante so qur'ana ne juule e sene jange keɗoɗe oto kaale mbi ko ɗum woni sababu konngol naɓiwol ngol wi ala annaha unzilat fi tarkil jahri bil qira'ati khalfa al imam wiyama almami sone julnanno nden ko wayno futuro en geeje nandi jangata ko dande dow enen wonɓe caggal ɓe fof ne ɓamden bismillahir rahmanir rahim almami ne janga eɗen janga inso almami saggi hol caggito ɗum kadi siira eyi o wi wadde goppen so almami ne janga e en keɗo mbasen jangude enen a faami ɗum woni sababu won konngol wi noon fama tan ala kullin kam ko sene jange tan keɗoɗe ɗum woni lawol o ida quri alqur'anu so tawi qur'ana ene jange fastami'u lahu keɗoɗe wonande qur'ana wa ansitu deƴƴe koto kaalela allakum mbele jo onon turhamuna oɗon jurme wazkur rabbaka jangto joome fi nafsika to nder ma cuuɗa to haaldande dow tadarru'an e koyfinagol wa khiifatan e kulol ummarade e ma fewde Allah wo dunal jahri tawa a mawninani dande dow minal qawli tawane manki kaññungol konngol tawa a mawninta a suuɗata takadi saɗa haala saɗa zikra jantowol o wi ko waskur rabbaka a suuɗat fi nafsika e nder ma an goto noon a faami ɗum ɗo woni lazim lazim
laawol cheikhana Ahmad Tidiane ko ɗo itta ko o woni farilla laawol cheikhana Ahmad Tidiane ɗum ɗo wona neɗɗo adi rokkede ɗum adi rokkede ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o nelaɗo adi rokkede lazim wona Cheikh Tidiane feewi ko ferindaki o tawi ko ene wonno heddono weltinanoma kanko ari o ñiccini kono koko wonno ko Allah adi wiide noon a faami de wadkur rabbaka Allah wi ko an Muhammadu janto joome fi nafsika e nder ma cuuɗa tadarru an tawa aɗa lorlikini wo khiifatan tawa kadi aɗa huuli wo dunal jahari ko manki noon peññingol tawa a peññinan bi maana a peññinani hakkude peññinde e suudi laaji wonan noon watte ene peññine ɓe mbimo elle nelaɗo Allah wima ko ne mbaɗanni o wi bil huduwi so fajiri seekima mbaɗa o wi holko gasi o wi ala wal asari sa juuli takusan mbaɗa ni wona ɗum woni laazim wona ni woni laazim wonko ɓurtinɗa hen so neɗɗo wi ɗum ko bida ko kañum woni ɓi bida a faami ko ɓi bida tan kañum woni ɓi bida wona bida ko kañum woni ɓi bida eyi bi ayi naw'in min anwa'i zicri janto kala façon e façon ŋaji zicru façon fof o wi wona heddi koko jaaruɗa tan kono ko façon fof ko wayno subhinali ne hen tahlil la ilaha illa Allah ne hen wa du'a ne hen wal qur'an wa ghayru zalika wona ko ɗum tan batta mbete astaghfirullah wona du'a mbele wona du'a woni ɗo astaghfirullah ko firtata wona ko e Allah yaafomi i du'a ne ɓuura ɗo wona ko ngiri Allah wona du'a ha i du'a ne ɓuura ɗo mbete allahumma salli wona du'a wona gonɗa koye duwanade mo Allah ɓuuri yidde o i ɗum no wona du'a la ilaha illallah ko ɓuuri ɗum je woni lazim ni lazim foti goɗɗum ala inde ceerno ala toon inde bamma ala toon ni de foti hay sekti jare peut-être jeeyi lawol ngol inde mo ala e ko nelaɗo Allah ɓurɗa ɗum o fode won goto inde mumen o noon tawde Allah addi wadde ɗum e hoore mum ɗum kam sa waddira waɗani ko boni Allah de adi wadde hoore mum e makko ɗum noon anne sa waddi hen a waddimo e Allah a bonnani wal qur'ani fof ko zicru wiyete wa ghayru zalika eko wona ɗum ne wayno leydi wa qawluhu sirran sa nani noon aɗa suuɗa ko illam yalzam alayhi lkasalu so tawi o amata so suuɗi o amata wa illa so andi so suuɗi o amata jaharan yo feññit o haala dande dow wona ɗum woni wasifa beele yimɓe ne cofta ɗum jeeya ha ngay babiraɓe bukkodira koye wona ko ɗum so waɗama goto fof yo banggue tan yimɓe ne gongat gamat hay lazim joni wonno wona yimɓe joni tan mbaɗa lazim ne gama yum ɗano en walla tan waɗa tan yoppon tan eyyi kono ayi wasif jara goto fof bukko waare en gulla dan do cofti eyyi ɗum waɗira noon deke ɗum wona bidade nana e qur'ana o wi bil hudubi ko subakaji wona subaka goto subakaji ha heewi wa hiya noon min ɗulu il fajiri ila ɗulu il shams o wi sa nani subaka kone fajiri seeki ha nangue fuɗ imana ɗo yim mbaɗa lazim wal asali jam'u asilin kikiɗɗeji ɗi huwa min al asri ila al ghurub tuggude takusan ha mutal nangue ɗum de woni lazim ide yim mbaɗata e gorde ɓurtirani ɗo wa innama khassa hadaini al waqtayn sa yi Allah ene hettinira ɗiɗo waktuji ɗiɗi bi dhikri li anna al insana yaqumu min an nawmi inda al ghadati fa talaba an yakuna awwala sahifatahu zikrullahi zikrallahi wala sa nani Allah ni yo neɗɗo wirdu subaka ko beele neɗɗo o so fini o ɗanima o fini subaka o salligima ara wande ko ene winde e kayit makko jankowol Allah ɗum aɗo windede wona nde goɗɗum natta hen wa amma waqtul asali fali anna al insana yastaqbilu nawma sa nani kikiɗe o yo wirde nde wonno woni koye jaɓɓade ɗoygol jamma wona jamma nan ara woni koye jaɓɓade ɗoygol o huwa akhul mawdi
ɗoygol noon ko banum debbo mayde walla ko mawnum mayde miñum mayde tan fa yambagi lahu an yastagilahu ene hananimo o sohlira bizicri khifatan an yamuta fi nawmihi sabu huldemo haɗa makko mayde e ɗoygol he wona sa wirdi a gayni sa hirtima tan kewɗa ko lelade so Allah warima heen caggal ɗum fa buysa ala ma mata alayhi neɗɗo o wurtini e ko maayi e dow mum ko sa waɗi lazim jamma walla waɗi wasifa jamma a lelima a maayi e jamma he wona mayiɗa koye zicrullahi hen gummitinte ɗum tan de woni sababu wa qila inna al a'mala tas'adu fi hadaini al waqtayn wiyama golle ene ngabba e ɗiɗo waktuji ɗiɗi wa qila won wiɓe ala wiira yo ɗiɗo waktuji mbirde koli karahatin nafli fi hadaini al waqtayn en jangi e sharia so fajiri seeki men aña naflu walla en jangano ɗum en jangi e sharia so takusan juulama ene aña naflude jonon mbasa bonnude ta faɗala faɗuliɓe bi zicri fihima wiya noon yo neɗɗo wirdu hen li Allah yadi al insani waktu ade waktu ma perdude sa jooɗima joni guilane fajiri seeki ha tusubal ala ko mbaɗɗa a bonnattade elle sa jooɗima guila takusan kadi juula ha fudur ala ko mbaɗɗa ɗon aɗa ñaykina tan a bonnattade ma taw ɗum noon wi o to mbaɗɗa ɗon ɗum woni sababu o tan ɗum nde woni ko waɗete ɗon ko goɗɗum ala ɗo lazim waɗa oy wala takun hoto laato min al ghafilina koye weltindiɓe mi yamirima wat oto welsindo o wi khidabul lin nabi kon wol muradu ghayruhu Allah haaldo noɗo koye nelaɗo kono wona nelaɗo nelaɗo ala bakka wol muradu ghayruhu o demba en ɓen Allah muyɗo wona nelaɗo nelaɗo ko wala ala ayda nelaɗo haaldaɗo o haali koye nelaɗo wonno ko ñande ko nelaɗo woni ɗo ko nelaɗo haaldan kono kay yamira ko enen joom bakkude mbiya yo mbaddu mo ala bakkanno ko wirewi an ka dayɗo nelaɗo waɗani an ka dayɗo anda hoorema nde neɗɗo wi nelaɗo waɗani hunde waɗata fof ko dayɗo o anda hoore makko kanko nelaɗo keɓe goto nelaɗo ala bakkat ala ko waɗi ko boni ulani aljanna nelaɗo natta aljanna ko waɗa toon ni aljanna wona tagiram sabba ko waɗa toon kam ko nela waɗa aljanna hol fof to jannguɗa e aduna he nelaɗo ko aljanna nata hol fof hol to deftere jangguinemo den jannguɗen a defte ko nelaɗo ko ala illiyina toon wonata illiyina ko ɗon aljanna hay ala o kay maɗo ɓuuri ɗon waɗo ala ko fittata wona ko dow ni defe wadde wona aljanna aljanna kay état suji aljanna fof kala ko illiyina dow état suji ɗi koye wona illiyina wiyete ɗum ko ala wiyete ɓete wona aljanna asaman jeeri ɓe wona ɗo asaman uttaji ɗi kono wona ɗon kay maɗo haaɗi kay ɗi dow asaman wiyete aɗani ɗi wadde gasi wadde nelaɗo wona aljanna nata ɗume waɗa aljanna nata aljanna makko loowo en koɗe waɗa aljanna aljanna tagiram sabu nelaɗa ko tagira sabu ma kala ganɗomo mi nani ɗum jeygol jiɗɗo ko mi nani ɗum jeygol cuuɗel ɗiko nena waɗa to jiɗɗomo an kala jiɗɗomo ɗeɗo pantare mi lokka ɗum i an on ko waɗa ɗen pantere kañum haade ko maw yiɗede ma jiiɗamo ne naata pantere ɗe i andi on kay kam fota nadde ɗen pantere ɗen kay kam kanko natta a naata ɗon kaɗa waɗa mo ni ake ko jinnoɗamo ko daña ɗum kono aljanna kay nelaɗo ala waɗat toon gagaɗo wa miijom ɗum ga kaɗa wona ko ɗum setti jani wi en ñamdu beele eɗen mbasa nadde aljanna setti jani wi ko ye en ñamdu no nelaɗo waɗanno ha gontenmo sen gontimo naten to natat to non setti jani wi nelaɗo wi ko ren setti jani wi ko ren naɗo aljanna heten ƴeew aljanna heten kangue heten kangue ye en ñambu nelaɗo Allah ko waɗanno ko ene waɗiranno ni hayso en mbayano wayni Allah watta en hono no wayni famide mbele ɗo natata ɗo naddene makko jewtidene makko weeli wiya Allah o natata enen keɓoyen to Allah na haalɗum e ɓuurano o ridwanu min Allah ka akbar wona o limto aljanna japata o ridwanu min Allah akbar yande kayne wande ko ɓuuri aljanna woodi aɗa yani ka ɗan ɗum nela kaɗa waɗa aljanna ko anti aljanna wona kanko wala takun min al ghafilin an Muhammadou oto welsindo ga jangtowol Allah innal ladina inda rabbika ɓen ɗon ɓe ganduɗa wonɓe to joome
wonɓe to ala arsi wona to Allah to ala to Allah ala malika yetta ko Allah woni ɗo ko wonɓe sara al arsi ɓe sara al arsi ɓe Allah ɗo woni ɗo Allah tan andi ɗon kay kala ko taga wawa yettade ɗon wawa wonde ɗon ala ko innal ladina inda rabbika wonɓe to les al arsi joome ɓe o wi wal muradu enda arsira anani enda arsira bika ɗum woni ko muuyaɗo wa hadha ka dalil lima qablahu ɗum ɗo way kono dalil ko adinoɗum fa ida kana dawamu zicri da'abun o wi so tawi duumade e zicre woni aada mallam yaj'al lahum ala a'malihim jannatun wala narun faltakunu kadhalika fil awla wana e Allah waɗanani e golle mumen naade aljanna Allah waɗanani e golle mumen naade jeygol won jiyaɓe Allah ɓe waaɓe noon ɓe anani ɓe ganduɗa golle mumen ɗe joɓetake aljanna joɓetake jeygol Allah andi ko yoɓata en ko Allah andi o wi ko faltakunu kazalika mbele o wi mbaye noon mbayeno ɓenni won rewoɓe Allah ɓe ganduɗa kulani jeygol jiiɗa aljanna ɓen ne goodi ko noon wiya yonen wa wiya ko saɗa rewa Allah ya rew Allah taw wona aɗa ɗamini aljanna ya rew Allah taw wona aɗa huuli jeygol ala nderirta Allah ka maccuɗo Allah Allah maccuɗo noon ko wiya yowata fof waɗata gasi kono hoto rewrum ga pour nade aljanna ɗum wona haajuma o saɗa wawi rewde ma mayo nanno jeygol mbaɗa e makko inde ko wadde ɗum kam haydara ɗum hoto fiɓ ɗum fiɓtan a rewa Allah no wela fo yowata woni innal ladina so tawi ko ɓen hono malaikaji inda rabbika gonɗi to les al arti jone la yastakbiruna ɗin kam mawnikinaki rewde Allah ɗum woni an ibadati ga rewde Allah wa yusabbihunahu eɗi cenna Allah kala ko handani wa yasjuduna lahu eɗi cujjana Allah ay yahdunahu bi khudu'i wal ibadati ɗum noon fo kunu mihlahum mbayene ɓe mbayni kamɓe ɗiɗo jaleŋeji malaikaji o wi malaikaji mbayeno mbayni mbayeno malaikaji mbay andi malaika en rewa Allah kono rewrani Allah aljanna rewrani Allah hulde jeygol ala rewri Allah tan ko maccuɗo o wi eno yimɓe ɓene mbayen noon faami de bismillahi suratul anfali simore nde ko noon nde wiyete ko madina simore nde jippi aaje ko capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi o wi aya o woni sababu mum lamma ikhtalafa almuslimuna fi ghanaimi badrin woni sababu aya o jippade kono julɓe ɓe luurodiri to galle badri galle ɗe ɓe dañño walde badri fa qala subbanu sagata ɓe mbi yalana galle ɗe ko minen poti nawdi ey li anna basarana al qitala ko minen coccodiri e haare nde wa qala suyuku nayeɓe ɓe mbi ala kunna rida allakum minen gonno anani de wudere wonande on tahta rayati les al araray o wala win kushiftum la fi'tum ilayna so on jehino no kay so tawi on jehi on kuncanonoma tan on gartat sabu hulde fala tasiru biha on kertata ko ɗum ko minen e mum fof minen mawɓe ɓe on sukaɓe fof peccata Allah jippini aya o Allah wi yasalunaka an Muhammad eɓe namdo ma anil anfali ga galle hol jeyɗo ɓul wiɓe al anfalu galle kay lillahi ko Allah jeyi war rasuli e nelaɗo Allah jeyi nelaɗo noon fecci galle ɗe hakkude mabɓe e potal kamɓe masalan anani nayeɓe ɓe e sukaɓe fof Allah wi fattaqullaha kule Allah wa aslihu moƴƴine zata baynikum hakkude moɗon jiɗodire sabu Allah goppe luure wa adiullaha ɗoftoɗe Allah wa rasulahu ɗoftoɗe nelaɗo Allah in kuntum mu'minina so tawi ko on julɓe e gonga kay so julɓe e gonga moƴƴine alhaaliji mon koto luure koto gañodire ñiɓodire e yiɗodirde sabu Allah beele dañan ballal dañan moƴƴere ɗoftoɗe Allah ɗoftoɗe nelaɗo Allah kala ko Allah yamiri on e ɗemgal nelaɗo Allah golle so tawi ko on julɓe e gogire gonga aha tawi ka julɗo e gonga kala ko Allah wima wi e ɗemgal nelaɗo Allah a waɗat de Allah wi innamal mu'minuna ay ko wiyete julɓe timmuɓe allazina ko ɓen
Allah ne sifona ma hol biyeteɗo julɗo wona ko juulata ko fode woni julɗo wona ko bakkato komi julɗo ko fode woni julɗo Allah ene haalan ma ko wiyete julɓe ko holɓen keɗoɗa innamal mu'minuna ay wiyete julɓe timmuɓe allazina ko ɓen ida zukira allahu so tawi Allah haalama jang cappoje Allah haalama Allah wiya mami waɗni jomum so ɗum haalama wajjidat huula qulubuhum ɓerɗe mumen wa ida tuliyat so tawi dursitama alayhim e mumen ayatuhu qur'ana Allah zadatuhum ɓeyde ɗumen imanan gonɗingol wa ala rabbihim yatawakkaluna ala rabbihim ene bakkili e jomumen kolaki so wana Allah allazina no ɓen yuqimuna as-salata ɓe ganduɗa ene ñiiɓa e julde wa mimma razaqnahum yunfiqun wa yunfiquna ene nafqa mimma razaqnahum ko min garzigini ɗumen ko ene nafqa ɗum e daftare Allah Allah wi ulaika sifiɓe ɗiɗon sifaji Allah wi ɓe kalmi ɗo ɓe humul mu'minuna haqqan sa namdama julɗo ko ɓe mbiyete julɓe e gonga ɓe sa wayi noon ganda a yante mabɓe so wonno way ganda kadi ene furɗi seeɗa a faami lahum ɓeɗone wooda men darajuji to aljanna inda rabbihim to joom mabɓe wa maghfiratun eɓe jogui kafrangal wa rizqun ɓeɗone jogui arziki mo ganduɗa karimun tedduɗo kama akhrajaka hono no yaltinirnoma rabbuka joome min baytika e galle ma bil haqqi e gonga ñande hen jaltuɗa an nelaɗo Allah jaltuɗa e gonga wa inna fariqan ay fedde noon minal mu'minina e nder julɓe he ene hen la karihuna ko anɓe ko jaltata ko ñande hen woni sababu o anna aba sufyana qaddama anani bi'irin o addino ko wiyete sete o itti sete o min ash-sham anani dey kamɓe nelaɗo Allah andi abu anani kanko oɗo abu sufyana o ummi makka ɓe comoyi sham nelaɗo en ko madinatul munawwara ngoni kabra noon wonde abou soufiane yeehi sham addoyi marchandise aji ene jogori nawde ɗum nawande ɗum makkanaɓe daña doole ngara jena e moɗon nelaɗo en tintinama ɗum ɓeɗo abou soufiane yeehi sam yaade sete comoyima marchandise aji eno kaɓirɗe gaddoyi kaɓirɗe keblorɗe pour ene jena jogori yande e moɗon ɗum ɓe mbaɗi ɗum ɓe mbaɗi wono no joni leyɗele ɗene calo ɗum jeeya leydi ummo e leydi yaha faya leydi gondi o yahande somoyo marchandise aji kaɓirɗe en saji leyɗele ɗe paddo eyyi ɗum ɗon kamɓene ko noon abou soufiane en kañumne yaadu e yimɓe jeehi comoyi sham gaddoye marchandise aji ko ñamete e ko yarete e kaɓirɗe pour enen banditoro ɗum habde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah noon habri ɗum nelaɗo yo andu ɗum abou soufiane noon fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu nelaɗo noon kañum e sahabaɓe jalti li yaghnimuha pour konoya sete o keptoya marchandise o fa alimata qurayshun woodi cemtowo yeehi makka haalani abou jahli en wonde yeɓe gandu abou soufiane sete mum o muhammadou e sahabaɓe paddoyima ɗum fa kharaja abou jahlin abou jahli yalti omo qatilu makkata e jambareɓe makka fof jalti li yazubbu anha pour ɓe itto ɓe goɗɗitoya nelaɗo Allah en abou soufiane o humun nafir on sete wiyete nafir o ga ɓuuri hewde doole e wonduɓe abou soufiane ɓe keɓani doole abou jali en ummiɓe makka ɓe ɓuuri hewde doole e ummiɓe samɓe ummiɓe samɓe jogui tan ko marchandise kono yimɓe ɓe kewani ɓen ngala doole ɓen so nelaɗo en garini mum tan moññat haydara ala tiiɗani ɓe ga noon ko hebliɓe nana mbaɗɗi gueɗoɗi en jogui kaɓirɗe men ko fof nana no welni garnan muɗum koko ari haɓede ɓe mbiyete nafir joni noon abou soufiane nani haalaka wa akhada abou soufiane bil iri tariqa sahili andi lawol ngol taw ko dow wonno e misala tan tawɓe payi ko hedde galoya en joni noon kanko nelaɗo en payi kañumen hedde asde balla pour paddoyoɓe toon kanko abou soufiane noon o nani kan haala ɓe deftoye less ɓe gari ha siwol tan ɓe telliti dane maayo ɓe ndewoyi toon andi hankandi nelaɗo en nan ga ene mbiya haɓe ndewa ɗo ndeka kamɓe ɓe ndewi ga ɓe gara ha jalan ɓe ƴeŋta ɓe ƴeŋtira ɗo hoore fo ɓe paya gala andi ɓe kam kandi jiyatake hankandi ɓe payi toon fa najat on sete daƴ
on sete daƴi Abu Jahli en gummi to Makka kañum en payi nokku no wiye Badri paddoyi nelaɗo Allah en pour kaɓay mumen فقيل لأبو جهل ارجع وودي بيد أبو جهل أنا ستما أو كوتة أبو سفيان فيور من بيدا من جهل من جهل بدر من تويا بتو تودي كني ما من توي بتو من جناي مد من برد من كالكاب من جهل فساور صلى الله أصحابه نلاɗo disondire mum disondire sahaba mo waɗala o wi inna allaha wa'adani ihda ta'ifatayn Allah fodani kam goto e pelle ɗiɗi ɗe Allah wi kam yo en janoy e Abu Sufyan en walla yo enen janoy e ɓeɗo wiɓe ne ngara ɗo ɓe Nafir e Ir فوافقوه على قتال النفير جامره صحابه be kawre nelaado Allah yo be ngarbe kabo yaay Abu Jahl fakariha ba'duhum wana yimbe bi ala be de la ko mbawde be ngone wiide lam nasta'iddu lahu min qabla nakirum sen kabe be do en ngala kabirde en dal dum do dal holnaki be do dal tambe ngone wiide non Allah wi Allah haali noon alli wa inna fariqan ay ene fedde min almu'minina e julbe be la karihuna ko ande yujadilunaka ene beñodira e ma fil haqqi hare ba'da ma tabayyana lahum caggal de feñani be eywa masalan wonde ko Allah jogoy wallude be ko ebe be paami hankandi jogordon haboyde koy Nafir wone mabbe non e belaka dum ay ka annama yusabuna ebe dengina elle ke be soggabe ila al mawti fewde mayde وهم ينظرون ابندار واذكر جنك إذ يعدكم الله تمد الله فدني أن إهدى الطائفتين قوت إبل ديدي هل إن بل إير إنفير ونكو كالم مامكو أنها هين فد واتر لكم كو أنو الله فدني أن بل ديدي دي هين واتر kono non wata wadduna onon julbe be odon jidi an ko woni fi anna ghayra zati shawkati hanino tawana jomiraade kabirde de hanino anna ghayra zati shawkati hanino tawana jomiraade kabirde be tawana ben be kabata be kabata ko takunu lakum lata no on dum be jinno kono wo yuridullahu Allah kanyum kam muy ko an yuhiqal haqqa de tabitinta gonga bi kalimatihi e kongudi mum gadinode wonde ko ballo wal islam wa yaqda o taja dabira cagle al kafirina heferebe be dum woni ko Allah muy dum woni o yamiribe yebe jaabe kaboya e sete biete do Nafir o be goppa Ir o Allah wi wadirini ko li yuhiqal haqqa mbele o tabitina gonga o yubdila o mamta al badila kefiru walaw karihal mujrimuna hayso hefere be belaka dum uzkur janto an Muhammad siftor iz tastaghithuna rabbakum siftore tumede paami don jommon babbudon e makko yo wallu on fastajaba lakum o jabani wonande on o wi annino min mumiddukum bodo wallira on bi alfin ujunere minal malaikati e malaikaji murdafina be ganduda be ene dewdira mammi wallir on malaikaji ay wa ujunere dewdiroji murdafina be ene dewdira سألنا بالي بنا كان جبني يرى خبرام عن ابن عباس غوركو ويتانون او وي حدثني عمر بن الخطاب او وي او غوركو ميديني يوتانتين قال او وي لما كان يوم بدر يوم بدر ني والد بدر اري نظر صلى الله عليه وسلم الى المشركين نلاد الله ييه فرebe ko ujunere sahaba ma ko temede tara sa poitat
fastaqbala nabiyullahi al-qiblata annabi Allah o huccite funnanke umma madda yadayhi o foodi juuɗe makko o werti fa ja'ala yahtifu bi rabbihi omo ewno joom makko mo haalda e muɗum o wi allahumma anjiz li joomam sinanam ma wa'tani ko podannoɗami allahumma atini ma wa'tani joomam rokkam ko podannoɗami allahumma joomam inna tilka hadihi al-isabati ay ngel ɗo dentel min ahli l-islami ko ɓeɗo ngoni julɓe la tubadu fil ardi a rewaka e leydi ndi hay goto rewaka arawa ala dewomo e leydi ndi so wona ɓeɗo fama sala serani yahtifu bi rabbihi maddan yadayhi kanko nelaɗo Allah mo ewno Allah omo forti juuɗe makko hatta sagada ridaahu ha kala makko sani an manki bayhi ga balaɓe makko fa atahu aboubacrin seyna aboubacry ara makko fa akhada ridauhu nangi wudere nde anani nangi wudere nde fa alqahu weddi wudere nde ala ana manki bahi e dow balaɓe makko so maltasamahu aboubacry dari caggal makko ene nangi wudere nde wa qala aboubacry wi ya nabiyallahi kafaka munasidatuka rabbuka o kaldra Allah ko yoni hankandi fa innahu sayunjizu laka ma wa'adaka mi wondi ko Allah fadanma ko o sinanti ɗum kadi yoni hankandi Allah wi wama ja'alahu llahu Allah wi waɗirani ɗum ɗo ngol ɗo ballugol illa bushra so wona weltinde woni tadma inna bihi ha hiɓiɗo hen qulubukum ɓerɗe mon wa man nasru paama ballal e gonga ala tabingal illa min indillahi so wona ummarade to Allah inna allaha Allah noon azizun kanko woni polɗo e laamu makko hakimun ñeñuɗo e golle uzkur jangto is yaghshakumun nu'as tumane ŋumɗi naati e mon amanatan sabu hoolade aɗa haɓe sa gongi kay hoolare ari mataw kaɓeteɗo kay so gongi o wolima de mataw walde badri ɓe gon ha jiya neɗɗo gonga ha sila mum sama minhu e ummarade Allah ko Allah waɗiri noon wa yunazzilu alaykum Allah jippinemon mina samai ummarade asaman ma an ndiyam li yudakkirakum bihi hawa laɓɓinira on ndiyam ɗam nde wonno masalan kadi eɓe ɗumɗuno ñande hen kadi ɓe ngala ndiyam wonama ɓe galda e salligaji woni laaɓani tan masalan Allah addi toɓo mum toɓi e dow maɓɓe kadi ɗeɓe kaɓeteɗo kadi ni hewno ceenal hay goto wawa yaade hen hay puccu gotu wawa yaade hen ene heewi ceenal Allah addi toɓo mum toɓi ha ceenal ngal fof dami kadi ɓe leppi kadi ɓe dañi ndiyam kadi ɓe jeri ɓe calligi ɓe jerni pucci maɓɓe ɓe looti hen on sa Allah wi ko min waɗi noon Allah wi wo yudhiba o itti ankum gamon rijza seyɗani cokcokingol seyɗaneji e moɗon holko woni cokcokingol seyɗani onon ko on julɓe on dañani ndiyam oɗon ɗomɗi on galda e salligaji pucci mon ne ɗomɗi donki ko jari hefereɓe nana tiimi ndiyam bang yo bang hade seyɗane nadde moɗon wiya sinno koye gonga gonɗon koye on dañana ndiyam hade seyɗa Allah wi kañum itti ɗum addi ndiyam ha gandon kañum woni jeyɗo alhaali woli yar biɗa ha o tongira ala qulubikum e ɓerɗe mon o yuhabbita bihi o tabitini ɗum o tabitina e leydi he al aqdama pele id yuhi rabbuka tuma nde wahyi joome ilal malaikati fewde e malaikaji o wi malaikaji ɗi o ɗi o addiri o walliri julɓe ɗi o wahyiɗe o wiɓe anni ma'akum min mboɗo wondi e mon fa sabbitu alladina amanu tabitine ɗen ɗon gonɗinɓe Allah balloyeɓe sa ulqima mi weddo fi qulubi alladhina ɓerɗe ɓen kafaru yeddunoɓe mami wedde ɓerɗe maɓɓe arruba ko wiyete kulmami aftu ɓerɗe ɗe gafte fadribu Allah wi malaikaji ɗi piye fowagal anaqi dow daaɗe maɓɓe wadribu piye min maɓɓe kulla bananin kala guje peɗeli andi malaikaji kanji malaikaji ɗi ɗi gari nde ɗi nangat daade kefeero tan ɗi mbaɗani tan ɗi ñoƴƴa wonta condi taw nguru ngu ene hen taƴani kono noon koko heeli haalaɓe so julɗo waɗi ni sila mum tan daande filta saama ɓe nangi juuɗe kefeero ɓe mbaɗani tan moñño wonta ndondi wonta condi koyɗe ɓe moñña sa faani tan yanamaya mbiya ko an waɗi woni atrafal yadayni daggandiji juuɗe wurrijira e koye fa kana arrajulu yaqsidu darba raqabatil kafiri jiya wooda gorko dirani dande keferen soppa tan nde memata tan fataskuɗa gabla an yasila ilayhi sayfu ko adi nde silama neɗɗo o yettoto dande kefere taw sami an kande waramahum sallallahu alayhi wa sallam bi qabdatin min alhasa nelaɗo mobbi kaaƴe o mobbi kaaƴe tan seeɗa tan o weddi falam yabqa mushrikun ala kefere gonnoɗo ñande hen
nder dental he illa dakhala fi aynayhi minha shay'un so wana naati e gite mum hunde e kaaƴe ɗe foola Allah wi waɗiri ɗeɗo lefte zalika ɗeɗo lefte janɗe mabɓe bi annahum sabu kamɓe shaqullaha ɓe lundima Allah wa rasulahu ɓe lundima nelaɗo Allah wa man yushaqiqi illaha kala mo lundi Allah wa rasulahu lundi nelaɗo Allah fa inna allaha Allah kam shadidul iqabi ko cattuɗel te wonande ɗum zalikum ɗen mon lefte Allah wi fa zuquhu meɗeɗe e aduna he gande wa anna lil kafirin ene wodani hefereɓe kam to lahara azaban nari lefte jeygo ngoɗo wargo ko lefte aduna gande so mayde ngerƴi on ko on natoɓe jeygo ya ayyuhalladina amanu ehi moɗon gonɗinɓe Allah ida laqitumul ladina kafaru so on kawre anani e anani ida laqitum so tawi anani hawri e mon alladina ɓen kafaru ɓe ganduɗa ko yedduɓe Allah ɓe saɓe kawre mon zahafan eɓe ndenti eɓe mbaɗi moɓɓolde Allah wi so hefere ɓe kawre mon ida laqitum seɓe kawre mon so hawre mon allazina ɓen kafaru yedduɓe Allah zahafan eɓe ndenti eɓe mbaɗi moɓɓolde fala tuwalluhumul adbara oto ndungtineɓe cagle de oto dogue de wa man yuwallihim yawma idin duburahu kala mo runkiniɓe ñande hen caggal mum dogi o de faqad ba'a bi ghadabin o ruttudima e tikkere illa noon mutaharrifan so wana noon o ñiiɗo qitalin pour hare hol ɗum kefereɓe payema tan mbaɗani luncitoɗa seeɗa sa luncitima seeɗa pewnitoɗa ne wona taw aɗa haadi dogde de ala ko aɗa doga puccu nani aɗa doga o nana feyema te a fewnitake a wawa yaltinde silam piya tawi so on kawri omo wawi ganjam lunci mbaɗani puccu mum bappoɗa seeɗa ha dañano jenirɗa e makko Allah wi so wona baɗɗo noon illa mutaharrifan ligitali aw mutahayyizan so walla noon tamoɗa ila fi'atin fewde fedde wonde kam ɗe arme mo gondunoɗa ga o foolama haala ɗi te aɗani ko an goto heddi wona arme heeɓo woni gam itta puccuma jentoya e ɓeega ɗum wona dogde so ɗum ala noon kala doɓɓo faqad ba arutudima bi gadabin tikkere a faami min allahi ummarade Allah doɓɓo o wa ma'awahu tapporde mum jahannamu ko jeygol wa bisa mbos noon almasihu ruttorde joni noon kamɓe julɓe ɓe ɓe jooɗi eɓe mbaxta goto fof ne haala ene wiya eywa sa nani noon ke julɗo dogata kefeer ya taw ɓe piltaki en ndema to so tawi enen ke en temedere kamɓe ɓe goni temedde tati en dogat no dagui so en temedere keɓe temedde ɗiɗi noon e harmi en dogata ɓiɓi so tawi ko en temedere tan kamɓe keɓe temedde ɗiɗi ene harmi en dogata seɓe temedere noon enen ken temedere kamɓe keɓe temedde tati eɗen doga julɓe ɓe gone baktude wada biiɗo ali si wi min ƴeew oɗo mi faandimo tan ƴeew piɓo silam ɗon mi tiyani dande filtiri dande taƴ fone haalana wiya waɗini nelaɗo sallah sallam wi min nene kay mi mobbu kaaƴe tan mbimi kaaƴe vir yene mabɓe kam fof maayi Allah wi falam tabtuluhum on mbarani ɓe ñande walde badri on baldani ɓe doole mon de to kaale ɗum walakinna allaha ko Allah kay qatalahum Allah wari ɓe e ballugol wonande on fama ramayta Allah wi an Muhammadu a weddaki id ramayta tumane beddiɗa wona an weddi saabu womre kaaƴe tan yanay kono ponguni hewde wona an walakinna allaha ay Allah rama Allah woni jettinɗo wona Allah weddi Allah woni jettinɗo kaaƴe ɗe ne beddiɗa nde wona an weddi ala ko Allah yettini a weddi Allah yettini kono so wona ɗum ay weddere womre kaaƴe kay wawa woɗɗoyde ɗa haɗata Allah wi ko min ƴetti kaaƴe ɗe yettini guite maɓɓe lakinna allaha rama ko Allah yettini guite ɗe wona ono wali yubliyal mu'minuna minhu
Allah waɗirini ko pour rokka julɓe ɓe bala an dokkal hasanan moƴƴal holɗum gandal inna allaha Allah nan sami'un kanko woni nanowo konguɗi maɓɓe alimun ganduɗo golle maɓɓe zalikum ɗum moɗon ngal ɗo dokkal ko gonga wa anna allaha ay Allah noon wa hinun omo loona kayda feere alkafirina hefereɓe in tastaftihu onon heefereɓe wona ko on ñaaguinoɓe ñaawore yo Allah ñaawo hakkunde mon Muhammadu ɗum ɗaɓɓuno ɗon in tastaftihu so on udditinima mbiɗon yo Allah ñaawo hakkunde moɗon e Muhammadu faqad ja'akumul fat ñaawore ari ko mbinɗon ko ari andi ko Abu Jahlin o wino Allahumma ayyina kana ayyuna kana aqta'ur rahima atana bima la na'rifuhu fa ahinhu al-ghadat Abu Jahl wi joomam minen e Muhammad kala amen tajjo en dam kala amen gaddudo ko goddo ben ganda ya halku dum e subaka hande ñande walde badri subaka mum Abu Jahl wi non Allah wi ko dum wi non haltima tawde Abu Mayi nelaado mayande kañum wonno kañum borano Allah wi faqad ja'akumul fat ñaawore ne mbinɗa nde are moɗon wo in tantahu so on goppi keferu on goppi habde nelaado Allah fa huwa khairul lakum ɗum ɓuri moƴƴande on wo in ta'udu so on duttima e habde nelaado Allah na'udu minene min dutto min ballamo e dow moɗon walan tughniya nafata ankum gamon fi'atukum dental mon shay'an hay hunde walaw kathurat hay so dental ngal heewi wa inna Allaha sabu Allah ma al mu'minina wondi koye juuɗe ya ayyuhalladhina amanu ihi moɗon gonɗiɓe Allah adi ullaha ɗoftuɗe Allah wa rasulahu ɗoftuɗe nelaɗo Allah wala tawallaw hoto numkituɗe anhu ga lundade Allah wa antum tasma'una taw oɗon keɗo qur'an wala takunu hoto latoɗe kallazina oɗon bayna ɓen qaalu winoɓe aywa masalan anani sami'na minnani wa hum la yasma'una taw nanani oto bayano ɓen ni winoɓe minnani taw nanani ɓe oto bayano ɓen aya garo o jippi koye dental bani abdiddari en bun qusay ñande walde badri ɓe garino kanu yaquluna ɓe gari wallude hefereɓe ɓeɗo ko bani abdiddari en ɓe garno ñande walde badri eɓe jogui drapeau mabɓe eɓe gonde Abu Jahlin ɓe mbi nahanu summun bukmun umyun amma jaa bihi Muhammad ɓe mbi minen ko min faaɗuɓe ko min mumɓe ko min wumɓe e dow ko Muhammadu addi ko ɓe garde Abu Jahl ɓe ndoli drapeau mabɓe e sahabaɓe ɓe gari habde nelaɗo Allah ñande walde badri fa qutilu jami'an kamɓe fof ɓe mbara haɓe laaɓi wala muslim minhum illa thnani hay goto mabɓe jaɓani Allah sowona ɗiɗo Mas'ab ibn Umayr e Sabir ibn Harmalah e ɓeɗo ɗiɗo goɗɗo jaɓani Allah Allah jippini aya o Allah wi inna sharra dawabi ay ɓuri bonde daabeje pop indallahi to Allah ɓuri bonde hen ko assummu daabeje paaɗuɗe ɗe nanata gonga albukmu mumɗuɗe ɗe mbawa haalde gonga allazina na ɗen daabeje la yaqiluna ɗi ganduɗa ngala haqqillaji ɗi paamata walaw alima Allahu fihim khayran so tawi Allah andino e mabɓe moƴƴere so nanniɓe gonga mabɓe nan nden la asma'ahum ma o nannannoɓe ɓe paama kono walaw asma'ahum way so Allah nanniɓe masalan gonga o tawde omo andi se ɓe nani gonga o jam alata lata wallaw maɓe dunkintono o hum kamɓe a mu'ridune ɓe ɗurni ga jabde sabu candallahu ya ayyuhalladhina amanu ehi moɗon gonɗinɓe Allah istajibu lillahi notoɗe Allah walir rasuli notoɗe nelaɗo Allah ida da'akum so noddi on lima yuhyikum ko ene wurtina on e alhaali diine nde wonno ko diine woni sababu gurdam aywa notoɗe baɗɗo noon o gande Allah wa alamu gande Allah anani gande anna Allah yahulu baynal mar'i wa qalbihi gande hakkunde neɗɗo e ɓernde mum ko ɗon Allah woni ko Allah lombi ko hakkunde neɗɗo e ɓernde mum omo firlite ɓernde nde no welira ono welira fof nono waɗata kanko Allah ɓuri ɓallade neɗɗo e nanɗe ay nanɗe maɗe e nofru mandu andi wona nofru nana nofru nanata ko nanata ko nder nofru woni ko ordinateur yimɓe mum ala noppi
mbete pawa ala noppi abba oɗo ala noppi ha kono sa noddi mum nana ino a ɓurani mawnu noppide kono o nanata ndeke wona noppi nanata wonana koko nder woni ko ordinateur on bonata eyyi Allah wi ordinateur o no ɓallodiri e nofru ni Allah wi min ɓuuri ɓallade may ɗum Allah wi guite e ko yiyata ko andi wona yitere yiyata mbeɗa siidi bayle lala guite nana puttini kono yiyata ene puttini de kono yiyata wona guite yiyata ko yiyata koko nder woni ɗum so iwi tan a yiyata a siidi guite puttino ala ko nafata wumoɓe kay waɗa jogui guite mato o wi Allah wi min ɓuuri ɓalladema ay ko yiyata ko no waade yitere ni Allah min ɓuuri ɓalladema e ɗum min ɓuuri ɓalladema e memgol ɓandu tine memama no ɗum ɓallori ɓandu ni min ɓuuri ɓalladema e ɗum no memirta jungo ma tan mbaɗa e ɓandu neɗɗo walla mbaɗa e ɓandu ma tina e ɓandu ɗum memi to no ɓandu tinniɗa ɓandu ma memi Allah min ɓuuri ɓalladema e ɗum hinere ko urnoto andane uuri walla urno andane luuɓi no ɗum wayi ɓallade hinere ni Allah min ɓuuri ɓallade may ɗum ndeke o ɓuuri ɓallade ma de ma to walla ɗemgal mbaɗa hen hunde gandane haaji walla mbaɗa hen hunde gandane weeli no ɗum wayi ɓallade ɗemgal ngal ni Allah min ɓuuri ɓallade may ɗum wala mu annullah yahuulu baynal mari wa qalbihi a faami Allah wi wa annahu kanko Allah ilayhi ko fewde makko tuhsharuna ndendinte ɗon joɓe ɗon golle mon wattago kule fitnatan jarabuye walla jayiya mo ganduɗa so tawi heeɓi on jayiya garowo e mon mo ganduɗa la tusibanna alladhina jayiya mo heɓata ɓen zalamu minkum toññoɓe mon khasatan e keride ala kule on jayiya mo ganduɗa so tawi ari wona waɗɓe ɓe tan haɗata ala ko waɗɓe ɓe eɓe mbaɗani ɓe fof kala ñoko kule on jayiya so tawi Allah addi jayiya mum moƴƴo o e bonɗo o fof nawarat o wi so ɗum kule on jayiya ɓuuri huɓɓinade o wi jayiya so ari e nokku o wi Allah ene waɗana en misala o wi keɓa bone ne waɗe e wuro keɓa nder suudu ma gudda baafal mbiya min kam mi wondaka aɗa mi yahani toon sama fo udda leloɗa o wi wayi misala way kono jolen e laana ka ko étage suji ɗiɗi waɗi étage less étage dow o wi wonɓe dow ɓe enen goni dow wonɓe less ɓe enen goni less wonɓe less ɓe mbiya enen guitta e laana leska alluwal enen jarta enen dajjita hen alluwal enen wonɓe dow ɓe mbiya sama fou in so bone ari ne ɗacca en cikkuɗa sen deppi haɓe mbaɗi noon en kaɓane e maɓɓe seɓe mayi tan enen en maya so tawi noon Allah walli en kaɓe maɓɓe en poli ɓen fof daɗen ko ɗum woni o wi ɗum woni misala yimɓe nan ɗo mbaɗa ko boni keɓa nder suudu ma gudda mbiya min kam mi tawaka mi ala hen mbaɗandi ɗum kam so jaayi ari koye maɓɓe arata hay anne kay jaayi yen tati an accude ɓe mbaɗi o e kamɓe waɗɓe fof bone koye mon so bone ari koye mon natata woppata on ɗum wiyete jorgol sumari keccol so jorgol sumarta keccol yaro ɗi darodaki se ɗi darodima ko fof nawarat ko hecciɗi ko e ko yoori ko fof nawarat wona saɗa duppa ɗo joni buyeje ma tawa won leɗɗe ɗe jorani hen ƴeew kooce jorɗe sa addi a waɗi tan a huɓɓi tan nawara fof huɓ ndeke baɗɗo ko boni emo waɗani ko boni fof tawde mo waɗani ko boni o hartaki so boni ari fof nawarat paama ɗum oto wi yoɓe mbatkoɓe beela ma arte mabɓe anne kay ma arte ma so Allah addi tenke mum ñaami gese men beele ko kamɓe wannoɓe humbal ɓe tan ndeñata eɓena mbaɗa humbal eɗen keeɓi nder cuuɗi meɗen en leeli en kaɓaka en piidiraka itten kuuraji dokken ɓeɓe piija keɓen nder cuuɗi mbiyen sama fou so tenke ngari ñaama gese men kamɓe waɗɓe humbal ɓe paari école aji holtinɗo ɗo bone enen ɗaninoɓe ɗacci ɓe mbaɗi humbal ɓe en mbaɗani humbal de o wi so tawi ka rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi kala ni jiiɗa Allah lettiri yimɓe sabu goofi heeriɓe ko heeriɓe ɓe
mbaɗi bonandeji ɗi yimɓe heddiɓe ɓe ene kucciti hen te ene mbawi ittude ene kucciti hen ene mbawi ittude mbasi ittude ɓe ɗacci so Allah addi jayenawro fofof mbete ko sukaɓe mbaɗa ɗo humbal ko so wuuro ngo babiraɓe ndenti ene mbawi ene donka hadde wona ko ɓiɓɓe maɓe gontoɓe sukaɓe rewɓe worɓe bol fo yo babira fo yo ƴettu karwa sa faye dow mo tawa sa tawi debbo ma piya sa tawi ɓiye piya jaam wontata haydara ala hen wuuro ngo fof so waɗi moɓɓolde mbaɗi moɓɓolel tan jeehi payi godron so tawi to e mbaɗa humbal pisa fijirde nde law sabu koɓe rokkaɓe kuuraɓe ngala koɓe rokkaɓe dokkuɗoɓe no wawi hartede wiya rokkum ɓe mbawat ɓe dañata gasi luɓɗo ɓe senamiji o luuɗoɓe o ɓe mbiya ɗum no sa attiɗo senami komin heeloɓe wata artir wuura men ne ɓe dañta senamiji ɓe ngala kalis wona ɓe piyat ɓe coota ɓe luwa i dom luwo senami aha nomin tawɗo senamiji mo fof komin heeloɓe addata taw yiɗi kay senamiji mo ko addata so addi kelen ha cekke jogo piyanmo ha amayde ngerƴamo o artirta kono noon enen fof en nattata cuuɗi ndiloɗen fabian ngaji men mbiyen yen mbaale jaam a jogarani walde jaam kay a lelima kono a walta e jaam so tenke guurtama e guese men bone naata e men enen taw kamɓe mbanno o wi so tawi bone waɗi so Allah addi lepte mum o wi tawaɗo o emo tawa ko o fof nawarat o wi tawaɗo ene wela so halkare nde ari nawara ɗum mo tawaka ene wela so ene tawano taweteno so halkare ari nawara ɗum tawaɗo welaka Allah ne andi kadi welaka oɗo so halkare ari tawata ɗum gonɗo ladde mo tawaka kadi sene tawano kadi welaka halkare tawoyta ɗum kono noon mo ganduɗa aɗana ladde so hoddiranoma aɗan ɗo aɗa wela ko ɓe mbaɗi ko so bone naate maɓɓe naatoyema anne to gonɗa to tawoy toon paama ɗum ɗum woni Allah wi watta kule fitna tan jayya mo ganduɗa la tusibanna mo heɓata allazina no ɓen zalamu toññoɓe min koɓe mon khasatan e keridi Allah wi mana ɓe kamɓe tan nanggata wa alamu gande anna Allah Allah shadidul iqabi kanko tan woni cattuɗo lepte kanko Allah wazkuru ciftore ida antum tumane onon qalilun ko on seeɗa mustadafuna fil ardi oɗon loonano e leydi ndi ala no poɗɗon ala no poɗɗon oɗon loonano e leydi ndi ala no poɗɗon takhafuna oɗon kulno an yatakhaddafakumun nasu nde yimɓe ɓe diftoto on heefereɓe alano poɗɗon onon julɓe keewal mon alano foti alano poɗɗon te heefereɓe ɓe eɓe mbawno diftade on ɗon e ɗon fa awakum kanko Allah o tappoy on fewde Madinatu Munawwara wa ayyadakum o sembiniri on bi nasrihi e ballal makko ñande walde badri wa razaqakum o arjigini on minat ɗayyibade e gueɗe dagiɗe la'allakum mbele jo oɗon taskuru oɗon mantanema Allah aya garo o jippi koye Abu Lubabata bun Abu Lubabata Marwan bunu Abdul Munzir nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nelnomo to bandi ko en bani Quraizata en yahudiyankoɓe aywa li yanzilu ala hukmihi aywa pour ɓe yippo aywa ñawore makko ɓe o disnoɓe so tawi ɓe jaɓi ko ñawata e mabɓe fastasharuhu ɓe disnimo noon holno ɓe mbaɗata fa ashara ilayhim annahu zabhu o wiɓe so on mbarama ko min woni bareteɗo li anna iyalahu wa malahu fihim waɗi mo wiide noon ko jawdi makko e bandi ko en fof nana e maɓɓe andi ɓeɗo ko ñande bani Quraizata en nde lahazab fedde lahazab ɓenni ɓe nanga ɓe mbaɗa embargo ɓe coka e galle fodde balɗe 25 eɓe coka e galle nelaɗo neri biyeteɗo Abu Lubabata on ko bani Quraizata ko hen jeeya nelaɗo wi yoɓe jah yo on yah kala ko on ñaawi e maɓɓe yanta hen yoɓe jaa o disnodira e maɓɓe joni jabde ɓe Allah e waredeɓe
taade ɓe mbi ɓe jaɓaani Allah yo ɓe kaal ko ɓe jiɗi ɓe mbimo no min mbaɗata o wi to bange wareede on de kam so on mbarama tan presque ko min wara andi o jom fiima o jam fiima wona noon o wiyano o jam fiima Allah jippini aya garo Allah wi ya ayyuha alladina amanu ehe moɗon gonɗinɓe Allah la takhunu llaha war rasula hoto jamfode Allah hoto jamfode nelaɗo Allah wa takhunu hoto jamfode amanatikum koolaɗe ɗe kolna ɗon so a holnama hunde hoto jamfo wa antum no onon ta'lamuna oɗon gandi wa alamu gande annama amwalukum ay jawɗele mon ɗe jogiɗon ɗe wa awladukum ay ɓiɓɓe mon ɓe jibinɗon ɓe gande koye ɓeɗo fitnatun ko jarabuya wonande on gande wa anna Allah Allah indahu enata makko ajrun jobdi azimun mawdi ay ɓiye mo jibinɗa ko jarabuya wonande ma han ma wadde ko moƴƴi ay jawdi ma ko jarabuya wonande ma ena han ma wadde ko moƴƴi caggal ɗum noon kankone o tuubani Allah Allah jippini tuubuɓe makko noon Allah wi ya ayyuha alladina amanu ehi mon gonɗinɓe Allah in tattaqullaha so on kuli Allah yaj'al lakum Allah waɗana on furqanan ceerudal hakkunde won e kala ko kulɗon daɗon o yukaffira ankum Allah hafrana on sayyi'atikum bonandeji mon wa yaghfir lakum Allah yaafo on bakkatuji mon wallahu lamɗo Allah zul fadlil azim kanko woni jom ɓural mangal o wi jangto an Muhammadu id yamkuru bika alladina kafaru tuma nde fewjanma hehereɓe ɓe mbaɗi ɓe ndenti to assemblée woni darun nadwati galle batirde ɓe ndendi toon wa hasilu zalika anna quraishan arafu ɓe gandi lamma aslama al ansaru nde madina naɓe jaɓi Allah anna amra rasulillahi sallallahu yatafakhamu wa yadharu wa andi alhaali nelaɗo Allah woni koye mawnude ɓe gandi alhaali nelaɗo woni koye feŋde fajatama nafarum min kubbari quraish dental e mawɓe quraish en ko ɓe ndenti fi dari nadwati e galle batirde ene mbiyata assemblée yatashawaru fi amri rasulillahi haɓe lisnodire e gueɗe nelaɗo Allah sallallahu sallam assemblée wona ɓe puɗɗi ɗum ko adi assemblée adi l'islam wona to galle batirde firata wa kana ru'asa'uhum mawɓe maɓɓe ɓe ñande hen ko ɓen mbaɗi batu ngu hoɗi on utu bata e cheybata ɓeɗo jibinɗo ko biyeteɗo rabiata e abou jahalin e abou soufiana e ɗumatu bun uday e nadri bunil haras e aboul buhtari bun hisham e samata bunil aswad ɓeɗo mbaɗi batu enen disodira e gueɗe nelaɗo Allah hol feere pewjanta nelaɗo haade nela tampinde ɗumen on saha fa ja'ahum iblisu fi surati shaykhin najdiyin iblis are mabɓe e mbaadi babiragel tan nayewel ene wakki bidongel mum ene waɗi paɗon mum bata juwa kon kebbe tan ha ƴuufi no paɗe gayna ko mbayata ni ene ɓorni cayel tongel ñongi ngel ene wakki bidongel mum sa yi cikkata ko miskino Allah en ari ɗon kañumne ari dare damal he yiɗi nadde falamma ra'awhu nde ɓe jii iblisa qalu lahu man anta ɓe mbi he woɗi an ko mbatta ɗo qala ana cheikhun min najdi oy min ko nayejo gummimi ko nokkuni wiye najdi ko najdi gummimi sami'tu bi ijtima'ikum minani batu mon ngu fa aradtu an ahdurakum jinmi tawede batu ngu mi tawe on walan ta'dimu minni ra'yan wa nashan so Allah jabi on jogorani wasde am ɗo feere on jogorani wasde am ɗo lamdiru mami laaba noon reedu mami fewjan on kone fewat o mon ɓe mbimi wadde nat hanka ko an min jiɗi on saha kanko babiragel ngel o naati biyeteɗo abou buhtari o on wi amma ana so tawi ko min fa ara min feeram ko ni o wi holnde ɓe mbi holnden o wi an ta'khudhu muhammadan wa tahbasuhu fi baytin muqayyadan min paami ko nangen muhammadu coken mo e suudu mbaɗen mo geƴƴo mbaɗen makko geƴƴalal woni kaɓɓen ma hawo tiiɗa wata suddu babal bayti ghayra quwwatin tulquna minha da'amahu wa sharabahu hatta yahlika gudden moye suudu tongen ma hawo ɓiita damal suudu ngal masalan mbaren ɗum goppenen pallantewel tokko ñillel eɗen beddo toon ñamde seeɗa eɗen beddo toon jarde ndiyam seeɗa ha o maaya poftene bone makko
tan fasaraka dhalika cheikhu najji nayejo gonɗo ɗo no wulli kala bisa ra'ayo mas feere ma nde Allah bonni feere ma boni an boni feere sa mbaɗi noon inna ashabahu yugatilunakum wa yukhrijunahu qaharan alaykum son mbaɗi noon sahabaɓe makko kaɓa e moɗon jaltinamo force mbara on jaltinamo force ala ko mbawɗon hen faqalu sadaga cheikhu naji ɓe mbiya gonɗo nayijo ko hal koɗi gongre enen ɓeɗo ko wartiɓe eɗen gandi kala no mbaɗɗen feere so tawi en mbaɗi ɗum e mbayande meɗen ɓe mbara en ɗum noon dal koɓi ko gonga goɗɗo wiye Hicham bun Umar on ene haala feere mum ko waɗata on wi min de dal no paamirmi inni ara an tahmilu ala ba'i an tahmiluhu ala ba'irin fatukhrijuhu min bayni adhhurikum fala yadurrukum ma sana'a min paammi ko kabɓen moye ngeloba hawo ɓiica piyen ngeloba nawamo haa ɗo maayoy fof kanko o maayoro toon an kandi kala ko wawi wadde an kandi ala ko lorlate mawɗo najjiyankoɓe nayel ngel wima hada bi ra'yin ɗum ɗo wona feere anani nde oɗon mbaɗa ala nde feere wona feere ta'muduna ila rajulin qad atba'ahu sufaha'ukum nangon gorko mo ganduɗa ɗayɓe mon ene ndewe mum aywa fatukhrijuhu ila ghayrikum jaltinamo nawon wuro wongo ko wona onon kon ɗayɓe aɗa ɗum hana feere mbele on jiyani alam taraw ila halawati man ɗigihi on jiyanowo welde haala on jiyani ɗum waɗala ɗati lisanihi on jiyani ɗemgal makko e wellitade la in fa'altum zalika wallahi so on mbaɗi ɗum yadhabu o yahat wa yastamila quluba qaumin akharina o oña ɓerɗe yimɓe woɗɓe fayasiru bihim ilaykum o arda e maɓɓe fewde e moɗon fa yukhrijakum min biladikum o yaltina on ɗo son mbaɗi noon so yeehi leydi gondi o funta ɓen o daña toon doole o arda e ɓen kaɓa e moɗon jaltira on wuro mon ɓe keɓa ɗo ɓe koɗo ɗo oto waɗe ɗum wona feere Abu Jalin ne haala feere mum kañum ne Abu Jali wi inni ara min feeram ko ni min feeram ko an ta'khudhu min kulli batnin min quraishin shabban nasiban min paami quraishiyankoɓe leƴƴi mumen ko capanɗe nayyi leñol kala e leñol quraishiyankoɓe jaggen hen sagata joom asko ceɓ seɓilo o yuuɗa kullu sabbin sayfan saari man kala sagata rokke silama taƴowa summa yadribunahu bihi darbatan wahidatan kamɓe fof ɓe ɓamta ɓe piyamo silama gotol kamɓe fof ɓe piyamo lawol gotol tan o maaya tawa andaka hol barɗom fa ida qutila so warama tafarraqa damahu fil qaba'ili tafarraqa damuhu fil qaba'ili ƴiƴam makko sendete tan koye leƴƴi he min ko noon paamirmi leƴƴi capanɗe nayyi ɓuraysiyankoɓe ƴeewene hen kala hen leñol ɓurɗo jogade e ngol ɗon leñol asko ɓurɗo tidde e ngol leñol totten ɗum silama jogo so yalti omo fay juma kamɓe fof ɓe piyamo lawol gotol o maaya so tawi o maayi ƴiƴam ɗam serde e meɗen mbaɗen iddi e ɗum tiiɗani wala azunnu anna hadha alhayy min bani hashim yaquna ala harbi quraish kulliha mi sikkani ngel ɗo leñel bani hashim en ene mbawi dañde doole habde quraish yankoɓe mbawa hay mi sikkani sabu ghayatu ma yatlubuna diyatahu ko ɓe ɗaɓɓata dal haqiqa mum tan ko iddiye makko o huwa noon amruna sahalum ɗum kam nene wi wiyeede en yen gadda temedere ngeloba ɗum ko bolle puyɗe men sabu goto mo fi jogui ma ujunere ngeloba ɗum tiiɗani ɗum ko amru sahalum Abu Jali wini Iblis babiragel gonno ngel ɗon wi innahu ajwadukum ra'yan onon fof oɗo ɓuuri moƴƴude feere feere nde o fewji nde feere ɓuuri wadde fayida nde feere ɓuuri yodde mbaremo tan gasil tan fa ata jibrilu telli e nelaɗo Allah wa akhbara rasulallahi bidhalika o haalen nelaɗo Allah keɓe pewji ko
wonde bi anna allaha azina lahu fil khuruji ila al madinati Allah yamirimo yo fer o yalta o fay madinatu munawwara falamma kana al-laylu ijtama'u ala babihi yiha jammatan be ngari be mbadi mobbolel to damal galle makko do be jodi don yarsudunahu e be tombomo hatta yanama hawadano fa amara rasulullahi aliyan on sahane la Allah yamir sayyidina ali an yabita bi marji'ihi yo sayyidina ali lelo do nodo qala lahu o bi sayyidina ali tasujju bi burdati suddu wudramde fa innahu ko woni fi lan yukhallisa ilayka minhum amran takrahuhu so Allah jabi ala ko jogori yande ma ka yida suddu wudramde ndeja nela sayyidina ali suddi wudra makko summa qadi rasulullah sallallahu alaihi wasallam nela do yalti jamma wa qad akhadha Allah absarahum Allah ene nangi gite be kambe hudabe be falam yarahu minhum ahadun hay goto do yiyani kambe fo jodi damal galle makko e padi hawa ara o yalta be baramo aywa be jiyaay be tinani aywa kanko sayyidina rasul sallallahu alaihi wasallam o jetti channel leydi o fo way koye mabbe o janga yasin wal qur'anil hakim hayati fa arsinahum fa hum la yusirun nde o ari nde o tawi o bettuwe e be nyoha e be jodi mi biya so yalti do hande o wi e sen be o tawi Abu Jali ni wiya o wi e so tawi en gowdinimo men laamo aare bebe be gona aare bebe gona maccibe men men dañjum men dañ o haala tan kecce ande so yalti do hande man bannoni man balmani ndeke o tinani ne la Allah yalti yetti channel wade hoore makko bennoyi o mon don fere makko ko jogori bande o anda nelaɗo ɓenno yiɓe jiyan ɗum nelaɗo waɗi niɓinirki nelaɗo niɓinirki koko ɓooyi noon wona joni niɓinirki koko ɓooyi heddi ko wawde nde e wasde wawde nde kono niɓinirki kam ne woodi nelaɗo ko niɓinirki waɗi wona nelaɗo tuute mabɓe ɓenni summa atahum atin woodi garɗo tawi ɓe ɗon eɓe jooɗi tan mataw on wonno koye dama galle mumen dara nelaɗo ko waɗata mabɓe ko foof i on wiɓe ko mbattan ɗo ɓe mbi min padɗo ko a Mouhammad yalta min mbara ɗum o wi on ɗayi inna Muhammadan kharaja alaykum Muhammad yalti ko boy birtima on do o wada atturaba ala ruusikum o jetti leydi o wade koye mon ko boy o yehi lawol makko tan be gofo wadani hen leydi wada wi heli tan giddo ummo daro oy fama min rajulin minhum asabahu zalika turabu illa qutila yawma badrin kafira o wi ala e mabbe mo hoore mo wada leydi nyande hen so wana nyande walde badri may nela dibe ni fay medin tumna wara Allah wi dum woni wa iz yamkuru bikal ladina tumande fewjan ma ben kafaru yeddunoɓe Allah holko ɓe pewjanma ɓe yusbituka fulɓe tonguma aw yaqtuluka walla ɓe mbarma aw yukhrijuka walla ɓe jaltinma wa yamkuruna Allah wi eɓe pewjanma wa yamkurullahu Allah ene siina feere mum kañum wallahu Allah khayrul makirina dendangal fewjoɓe kañum ɓuri andude wa ida tutla alayhim so tawi dursitama e mabɓe ayatuna qur'ana amen qalu ɓe mbiya kad sami'na min nani ko kalɗa ko kono law nasa usa min belanoma la qulna misla hada ko kalata ko min kalandu dum min bawi halde ko kalata ko bolle puuli ko daral tan se min belam min min bawi halde dum Allah wi be o wona wiide kanko kefero we ina hada wanani odo qur'an mo janganta min illa asadiru so wana ko penale al awwalina adinobe jangto kadi wo id qalu to made kambe heferebe ne be bi allahumma jomam in kana hada so tawi odo qur'an muhammadu mo jangata o huwal haqqu ko gonga jippina min indika ummi koto ma fa amdir alayna top e do amen hijaratan kaje min as-samai ummade asaman aw itina walla addan min bi azabil lafti alimin de ganduda ko muste so tawi masalan mu qur'ana muhammad jangata o ko gonga yo tobe kaaje jene amen tan mayde ngerde min do min goni do walla asaman o dajjito yana men min maya a wittina bi azabil alimin walla gaddana min lefte muste kefero goto halika hal Allah wa ma kana Allah li azibahum Allah non siforaki ene lettirabe ko be bi ko wa anta fihim tawde ala wande mabbe ada wone nder wure he Allah wi mi lettata wa ma kana Allah mu'azzibahum Allah wanani ene lettabe wa hum yastaghfiruna tawabi imsino andi sebe do sebe bango sudu kaaba e biya ghufranak kambe hefrebe sebe dufno e suudu kaaba e bango e ngona wiide du ghufranak Allah wi ma dama e biya non do goppani gol kongol mi jogorani wadde de hay huul
onon Allah wi law tazayyalu so tawino julɓe ɓe jaltino ɗon la azabna alladhina kafaru minhum azaban alima so julɓe ɓe paltima e hefere ɓe mami leptu hefere ɓe ha cekke jogo ɗumen ɗum tagi Allah ko moƴƴo nokku so ne waɗi julɗo hay soko goto on nokku halkata ɗum kono so julɓe fof ngala e nokku ɗum kay ko joni joni ɗum kay ko tiswit joni joni bone waɗa wa ma lahum ko heɓiɓe Allah yu'azibahumullahu ko Allah haɗata ɓe leptude ɓe holko Allah haɗata leptude ɓe o hum kamɓe yasudduna eɓe paddo nelaɗo Allah e julɓe alil masjidil harami ga suudu Allah hormanteɗo te wama kanu awliya'ahu o wi kamɓe ɓe kandane mayru in awliya'uhu handane ndu suudu illa almuttaquna so wona hulɓe Allah walakinna aktharahum ay ko heewi e maɓɓe la ya'lamuna ganda wama kana salatuhum wonani julgol maɓɓe indal bayti to suudu kaaba ɗo wonani julgol maɓɓe ɗon illa muka an so wona ko guuɗali wa tasdiyatan e foɓɓude kelle seɓe bango suudu kaaba ɓe gonata koye wudde eɓe poɓɓa kelle eɓe bango suudu kaaba eɓe nguuɗa eɓe poɓɓa kelle andi ɓe kam kandani e suudu kaaba haade ko ɓe kay ɓe kandani hen Allah wiya ɓe yawmal qiyamati ñande hade yawmal qiyamati arde tawa Allah wiɓe fa suuqul azaba ɗum ɗo ko haadi fof ko haade ko juuɗa ɓendude meeɗe lepte ñande walde badre bima kuntum sappo ko laati ɗon takfuru oɗon jedda innal ladina kafaru ɓen ɓe ganduɗa ko yedduɓe Allah ɓe yunfiquna amwalahum eɓe nafqa jawɗele maɓɓe e habdene laaɗo Allah liyasuddu haɓe paddoro jawɗele ɗe an sabilillahi ga diine Allah Allah wi fasa yunfiqunaha maɓe nafqu jawɗele ɗe humma takunu laato to wattande alhaali alayhim maɓɓe jawɗele ɗe gona hatratan nimsa summa yughlabuna ɓe poole e aduna walladina kafaru ɓen ɓe ganduɗa ko yedduɓe maɓɓe ila jahannama fewde jahannama de yawmal qiyamati yuhsharuna ɓe coggete ko fewde jahannama Allah wi waɗiri ni ko liyamisa Allahu ha Allah falto alkhabisa kefero min ɗiyibi ummorade julɗo ha Allah itta serda kefero e julɗo wayde alal khabisa wa ƴetta hefere ɓe o waɗa ba'dahu yoga mumen ala ba'dina yoga fa yarkumahu o fawdira ɗum kanko Allah jami'an kamɓe pop hefereɓe o fawa ɓe e dow ɓe o fawa ɓe e dow ha mbaɗa moɓɓolel fa yaj'alahu o waɗaɓe fi jahannama e jahannama Allah kamɓe wi kamɓe fof o nannoyaɓe jeygol ne wiyeni ulaika ɓe humul khasirun ɓe mbiyete pertuɓe qul lilladina kafaru wi ɓen yeddunoɓe ɓe Abu Sufyana ko jeddunoɗo caggal ɗum teg kanko e wondiɓe makko Allah wi seɓe kaaliɓe cenni Allah ɓe goppi ko ɓe mbanno ko goonga e maɓɓe ɓe cenni Allah Allah wi eggina ɓe e diwan malkisaɓe fatanaɓe diwan malaɓe andi kam gonnoɗo kefeero waɗi ko hono ko Abu Sufyana wanno ko waɗi ɗum caggal ɗum jaɓi Allah yaafi andi o kam dañingal gueɗal saka jibinaɗo ko julɗo ha maayi ko juul on kam anda ko dañata wona wadde Allah wimo in yantahu seɓe goppi habde nelaɗo Allah yughfar lahum yaafe wonande ɓe ma kad salafa kala ko ɓe golluno e bonandeji Allah yaafo wa in yaudu seɓe duttiɓe ɓe kaɓe nelaɗo Allah yeɓe gandu faqad madade ɓennino sunna ala awwalina adinaɓe ko ɓen mbanno ko mbaɗa ko kamɓene ko ɗum tan ɓe mbaɗete waqatiluhum Allah wi kaɓe hefereɓe onon julɓe ɓe hatta lata kuna ha wasa wodde fitnatun keferi aduna he waya kuna diinu laato diine o kulluhu kanko pop tawa lillahi ko Allah tan goɗɗo ala deweteɗo ko wona Allah fa inin tahow se ɓe goppi keferu fa inna allaha lamɗo Allah bima ya'maluna ke ɓe gollata ko basirun ko jiyow fayujazihim bihi Allah woni joɓowoɓe ɗum wa in tawallaw se ɓe ɗumkitima ga limanako fa'lamu gande anna allaha Allah noon mawlakum kanko woni ballo mon kanko woni kettowo alhaaliji mon ni'mal mawla tare ballo tawde ko Allah wa ni'ma anani tare kettuɗo fiye kuuji wa ni'man nasiru tare ballo wonande on tawde ko Allah sadaqallahu al-azim fatiha e salat al-fatihi